Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moniru bindu jayndeli moɗon weltare tan min dañi huccide moɗon kadi oɗo subaka aljuma no Amadou Moussa wirata de aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde kono kadi manama e yettore ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa hande mi adimama hen eyi mbiɗen famno wujjat yo dumunnaji fof gonɗa koye wadde mi contrat tagdama ko gaddumi tan wujja mi wujjat o wujja natti wujjira hetta wona mima an woni professeur ko ƴettumi fo deƴƴu ɗum noon mi salmitimama no fewi Aissata Ndiaye mi ñaganmama Allah moƴƴere en calmini kadi dendagal yeeɓiyankoɓe ɗo goni e nder jokli Sénégal ko noonne kadi e nder jokli windere nde kala e kuuɓal en jettiɓe en jarniɓe pourquoi mbiɗen jokli windere nde Aissata eɗen gandi machallah hande bandiraɓeɓe ina daara tigui Pindi TV e nder jokliɗi ɗi foof woni to banggue ɗo e dunde Afrique e duuɗe keddiɗe ɗe kala ɗum noon ko yettude Allah e yettudeɓe kamɓe no fewi yettude kadi aussi darde dendagal Pindi TV kala e kuuɓal ɗum ɗon noon wideɓe kadi aljuma moƴƴo malaɗa hayso tawi a adimama kam machallah mbeɗa andi kam aɓeni paɗa ɗum e ma ɗum noon haademi arde wuttema machallah ina yonta a jarama bulawo feewi a jarama ɗum noon en garatade ko ɓuuri tengtude hande hande Aissata Ndiaye ko ɓuuri tengtude ko hunde ganduɗa ene teska ko noon kadi ina joga kulhuli no fewi e banggue leydi Sénégal woni ko wiyete mbuñari woni corruption mo ganduɗa hande jande ɗi kala ko hen garti caggal nde cimtol goomu ganduɗa ngu kam tambi fanno ɓayyini hanki e nder leydi men Sénégal noon tigui wadde quotidien uddita damal ngal ko nden ɗon jayde gudditirten e subaka hande o jayde noon wiwande ko Sénégal ha hande ina heddi e didol boɗowol saabu ɓe tawte ko e nder capanɗe jeegom e nder temedere e capanɗe jeetati e leydi tawi ko jopandi to banggue mbuñari jayde témoin nden ɗon jayde ko hen arti ndewi ko leydi men Sénégal ha hande ina heddi e didol boɗowol ko fate banggue on ɗon fanno noon goomu ganduɗa ngu kay walla mbiyen hono forum des justiciable ne wayno tan holli leydi Sénégal holto rewata ha kay yalta e oɗo zone rouge woni tan ngol ɗo didol boɗowol Dakar Times nden ɗon jayde ko hen tigui arti koye déclaration manam tan mbiyen ɓayingol cimtol walla mbiyen rapport gomo witengu forum civil ko yetti ko e to banggue IPC ɗum ɗon noon ko cimtol ngol tan hollirde wonde ko leydi men Sénégal ha hande ko leydi ɓurdi tigui ha joni wawde hutorade ko fate banggue mbuñari tegal ɗum ko jayde enquête jayde enquête ko hen tigui arti nden ɗon noon ene wayno sifoto tigui ko fanno so wiide wonde ina wayno tan hono jeeyi on ɗon sababu leydi men neyara caggal e fannu mbiyen ko fate banggue ha joni mbuñari manam ene ɓeydi yaha tan heddade e didol boɗowol ko wiide wonde tan koto banggue losko waɗago e to sengo witengo hono Petrotim wondude e Big Togo hani e Prodac ɓeɗo gollorɗe tati noon ne ganduɗa kay ɓuuri hen mantanade tan ko mofande yimɓe koppareje ko wiyete ko hono mbuña halis ne weeli noon jayde tribune ko hen tigui arti ne wayno ha joni mbiyen koko yewti ko e gueɗe mbuñari teskani ɗo e leydi men Sénégal ko Sénégal tan ina tawe e didol boɗowol saabi noon jayde hutori bindol Sénégal ko ha joni couleur boɗejo ko noonne kadi e to banggue boɗowol ngol kadi ha joni ko goobu ha joni mbiyen boɗejo ɗum ɗon noon koko preje piltodireje hollirta tan wonde leydi Sénégal ina kay tawe e banggue didol boɗowol jayde Walf Quotidien wayli sawru mbaggu ari ko e dawrugol ɗum ɗon noon ko filñitere teskade to banggue APR Alliance pour la République omo ganduɗa ko Moustapha Diakhaté e wiide jayde ɓayyini tigui hono mbiyen darde muɗum to banggue haare kay jogori ha joni mbiyen huccande ko yetti ko e on ɗon landa biteɗo APR Sud Quotidien nden ɗon jayde ari ko e jangde ha tengti noon e to banggue seppo woni tan manifestation mbiyen ha joni mars to yewti ha joni e nder jokti Sénégal kala e kuuɓal ɓe ganduɗa ɓe ko syndicat ji tan mbiɗi kala ko yetti e banggue hono jangde leydi men Sénégal kañum men ina wayno mbaɗi grève hanki ko noonne kadi hande maɓe kay ceppu e nder jokti Sénégal kala e kuuɓal saabi noon jayde wi tan ko goomu G7 oɗo saaha kay nana tigui mbiyen huccani mawɗo leydi ndi Macky Sall kono ɗum ko noon pelle dentuɗe ɗe no wayno ko SAEMS KISEMS SELS e UDEN
caggal sud les échos ari ko e attaque manam jangu tay non ko bettere ɗum ɗon noon waɗi ko toon to nokku biteɗo Keñe Ba ɗum ɗon ko gendarme leydi men Sénégal kañumen tan keeɓi jangu bettere tawi noon koye sahande ɓe gonno ko wiyete ko hono patrouille holtam noon wonde ɓen ɗon kutori ko Kalachnikov mo ganduɗa kay calibre muɗum ine tolno e ha joni mbiyen 7,62 millimètre ɗum ɗon noon holtam wonde goto e ɓen ɗon tawi ko commandaji walla mbiyen goto e ɓen ɗon tawi ko koninkoɓe walla dadiɓe jeeyaɓe e garsi keeɓi hen gañande jayde rewmi quotidien ina wayno koye on ɗon fannu arti oɗo saaha kuluhuli jogadi eko mantini e nder leydi men Sénégal janguji walla mbiyen ha joni heptude yoga e gueɗe hani e nder fannuji baɗi noon Sénégal caggal nde yiiti pétrole no jayde wiiri kam e gaz ko noonne kadi yiiti fannu goɗɗo to banggue violence manam tan e gueɗe baɗi noon woni ko wiyete ko wargoji kono kadi jayde ne sifo dolaji dentuɗi oɗo saaha tan yidde muɗum kay koyo ha joni mbiyen lumiére woni tan yo hunde laɓɓini e wargo hono ɓiɗɗo mabɓe baraɓe ɗo tigui to Kaolack ko noon kadi jande ne sifo goɗɗum ko yimɓe nayo kañumen juwa labɓe toon to jeere nde Touba kono ɗum ko kadi jayde arti e gossodiral piyanɗe gurɗe hakkude gendarme ɓe leydi men Sénégal eɓe ganduɗa ɓe kay ko wuyɓe jayde coftal ɓalli stade andi an waɗa yaye hulde kurene hulɓini jayde stade quotidien ko ɗon tigui ndeweten natnen ko yiti ko coftal ɓalli haalata noon koye Salif Sané défenseur central leydi men Sénégal holitama wonde noon o tawtortake potiral hakkude leydi men Sénégal e dowla Guinée Bissau caggal ɗum ko suñu lambo ɗon guddirten roɓide men jayde jewɗo subaka hande Ama Balde modulo wonande kay joguinoɓe kulhuli on combat jogorani wadde oɗo saaha kay holitama wonde ko Nicolay ne wayno tigui tengtini on ɗon combat ma wot sabima noon holitama wonde kene ɗamina tigui hande ma janggo walla ɗo e balde on ɗon face à face mo ganduɗa ene foti wonde hakkude modulo e Ama Balde biteɗo Biram Ñinga tengtini kono kadi rentini wonde ɓe ganduɗa ɓe ko nanggoranɓe modulo wonɓe ɗo e Dakar ko noonne kadi e woɓɓe ganduɗa ɓe kañumen nanggoran Ama Balde yoɓe keblo saabu kay ɓoyata waɗa ko wiyete ko hono face à face woni kuccam hakkude e ɗin ɗon gueyɗiɗe mawɗi tawi ko mbiruji ko ɗon uddi roɓinde men jayndeji oɗo subaka hande Aissata Ndiaye noon tigui Amadou ɗum uddi roɓindu jayndeli ɗi uddi tan ko eɓɓore wonde woni tan to banggal gueɗe rendo walla mbiyen fait divers Amadou fait divers noon hande yeehi koye galle jangguirteɗo walla mbiyen université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa hanki kewi toon ko ganduɗa yete e nder tarodde ɓe tawi tan mo ganduɗa ko baɗɗo avorté nder toon avorté noon woni mo reedu mum saami ɗum ɗon noon caggal tan nde ɓe nani gulali nder toon suka mataw tan aɗa andi rewɓe waɓe no yam ɗemde mumen mawni nde ɓe nani ɗin gulali nden ɓe jeehi ɓe tawi tan mataw won tan mo ganduɗa waɗi avorté ɗum noon ko hanki wonno e alhamisa o kono noon Amadou ɓe keɓani taw ko ɗum ko ganduɗa woni identité walla mbiyen hooli baɗɗo ɗum o debbo baɗɗo ɗum o mataw ɓe gandi ɗum kono ɓe jaltinani taw inde muɗum gam tan yimɓe ɓe ganda hen ko ganduɗa ko ɗum woni information o ɗum noon hanki kewno Amadou ina hamni ne hulɓini toon to ganduɗa woni université galle jangguirteɗo mawɗo gonɗo ɗo e nder Dakar tigui Aissata Ndiaye ko min horamde jiimi article o nde so tawi time makko tan ko gonɗa so tawi ɓerde ma ko yoori ko foof hecciɗat nde tawno ko adi foof ko gueɗal jurminigal wonande suka debbo mo ganduɗa ko janggowo o hebde oɗo accident saabu ko accident mbiyeten ɗum surtout toon to pavillon Cuy ɗum ɗon noon ko heɓtade oɗo suka debbo tawi wona ɓiɗɗo timmuɗo sen belama mbiyen noon ɓaade woni ko avortement mbiɗen ɗum ɗon noon kadi en jonni vraiment ardiɓe to banggue ndenka université o saabu eɗen gandi jamanu mo gonɗen o Aissata Ndiaye hande goto foof ne jogui téléphone ene yiiɗi hokkude kabaruji eɗen gandi sahani ɗum waɗi nde yimɓe puɗɗinoma arde ene porma dente pour yidde on suka debbo teɗe mboɗo yanno so tawi ɓe jiino on suka debbo image uji kadi ma mbad circulé partout e nder windere nde saabi noon ɓe jaawi uddude dame ɗe pour on ɗon suka woto ha joni filmede walla woto andede eɗen gandi kadi eɗen gone e jamanu mo ganduɗa information ne yaawi hokkirede ɗum ɗon noon ko yonude darde ɓe ganduɗa ɓe ko toppitiɓe ndenka walla mbiyen darde toon to université Cheikh Anta Diop de Dakar kono kadi fannu goɗɗum mo en jonnata ko gueɗal bangal ni Aissata Ndiaye neɗɗo mo ganduɗa ari ko janggude ene daara gandal ha tengti e nder galle e nder nokku mo ganduɗa ko université hono mawɗo ɗo henne e nder dunde Afrique ha tengti ɗo e Sénégal donc noon so tawi kadi joomum Allah waɗi gueɗe baɗini hen
firti ko wona jangde tigi joomum wonirno toon hay so tawi ko jangde ene jilli hen gueɗe ɗe ganduɗa ɗe wona gueɗe ha joni nawroje leydi yesso Amadou aɗa andi ko way noon hannde ina heewi mataw e mbiyen duɗe walla mbiyen université ji ko way noon hani ha tengte lycée ji ni Amadou hannde rewɓe ko mbiyatan aɗa andi ñanden en kaalino ɗo e ko way noon ɓe ganduɗa sukaɓe ganda ina jaaha tottira koye mumen e ko way noon ha deedi tawa ɗumen hen aɗa andi hannde gorko sa yi ko Allah suuri ɗum gorko wona ina reedu ina tawa ɗum hen walla ko way noon sabu sa yi Allah jetti mbomago totti ɗum debbo ko sirlu woni ɗon wadde noon neɗɗo mataw fotani fijirde hoore mum ha woɗa ko ganduɗa tawi ɗum hen ha ina yetto mbiya aɗa bonna reedu walla ko way noon ko ganduɗa ete Amadou fittadu ma ina no wiyete kadi fittanduma ina wawi heddade hen effectivement ɗum noon woni ko ganduɗa hannde ni hulɓini ne hamni surtout rewɓe ɓe hannde kamɓe poti ƴewtade koye mabɓe ɓe ƴewto koye mabɓe no feewi Amadou saabu debbo ala sona hoore muɗum te ko sutura mo ganduɗa Allah totti ɗum debbo yo debbo renat ɗum tigui ko wiide tan naade ɗon tan mbaɗen kadi waaju no bannoɗen ñande hen eɗen gandi honde e gueɗe ina wayno kewino toon to Ziguinchor a haayi en kaldi ɗum ñande hen ko waajade ɓeydade waajade ɓe janngowo hen emo janggani hen yo andu debbo ndimago muɗum ene wayno woni ko e juuɗe mum woni ko e ɓernde mum woni ko e wonki muɗum saabu ko caɗele mawɗe ɗo debbo heɓtoto hon ɗeɗo gueɗe tawi kadi ko garɗo janggude so jinnaɓe mum tini so koreji mum tini eɗen gandi ma jibinan ɗum metta no fewi to banggue haqqillantako ko ɗum tagui Amadou hewɓe jaɓata hannde woppude sukaɓe rewɓe ɓe e nder école aji ɗi ɗum ɗon noon ko rewɓe ɓe enen poti salade ɗum ɗon ganden yete eɗen mbawi dañde joom e fulla janggude ha jettoɗen ɗo poɗɗen yettade ɗo tawa yete ndimago amen walla mbomago amen joguiti ɗum e koye amen hande Allah rokki debbo joom galle foof ɗum noon Amadou ko tan weltinde woni hen ɓe ganda ko hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗum ɗon noon ko fuddade tan e o mo ganda woni Salaba noon saaha foof kankone omo yeeɓa kono kadi amo woppa commentaire makko o mo ganda woni Harouna Diop yida ñebbe e kadi Salif Diallo Aminata Dia toon to Sinthiane Padalal to Mourito diwan Mauritanie woni e kadi o mo ganda woni banam gorko Ousmane Diallo toon to diwan mo Italie mi jitani kadi o mo ganda woni Abou Sow mo ganda yete wodi ko to walla naɓe fof calminama ɗum wonno komin gaddanno mon e roɓindu jayndeli moɗon bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Masali hedanno ene banggal caméra o Allah jarama on jarama